طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: كتاب الحدود. لا يجب الحد إلا على بالغ عاقل ملتزم عالم بالتحريم، فيقيمه الإمام أو نائبه في غير مسجد، ويضرب الرجل في الحد قائما بسوط لا جديد ولا خلق، ولا يمد ولا يربط ولا يجرد، بل يكون عليه قميص أو قميصان، ولا يبالغ بضربه بحيث يشق الجلد ويفرق الضرب على بدنه، ويتقي الرأس والوجه والفرج والمقاتل، والمرأة كالرجل فيه، إلا أنها تضرب جالسة وتشد عليها ثيابها وتمسك يداها لئلا تنكشف. وأشد الجلد جلد الزنا، ثم القذف، ثم الشرب، ثم التعزير. ومن مات في حد فالحق قتله، ولا يغفر للمرجوم في الزنا. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo yetteede, en tori yo juuli e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juule sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina ɗon, o tabintinna en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o udditan en dambugal kesal, o wi Kitaabul Huduudi, dambugal fii hiddeeji ɗin. Al hudud jam'u haddin, al haddu fi lugha huwa al mani aw al ha'il, wa fi shar'i al haddu huwa uqubatun muqaddaratun shar'an fi ma'siyatin mu'ayyanatin litamna'a min al wuqu'i fi misliha. Ko wiyetee ɗi hiddeeji, aban hiddeeji ko hidde gootum. Ko hono woni hidde? Ko ko sakkotoo, maa ko haɗata, maa ko heedata. Amma ka shari'a, ko lette ɗe shari'a on eɓɓi embere muuɗum. Fii honɗum ɗen lette ɗon? Ko sabu bakkaatu. Fii wota sifa on ɗon bakkaatu watto, maa fii wota sifa on bakkaatu ɗon watte. Imma kanko waɗɗo on, wota o fillito ɗum, ma man kanat tusawwilu lahu nafsuhu an yaf'ala hadhihi al-fi'la. Ma goɗɗo goo mo tawata no miijotono waɗugol sifa ɗen golle, fii yo yi'u ɗum no rewna, ɗen lette ɗen no rewna e hoore oɗa waɗɗo ɗum, o inna, "Hee, habboyo giɗo." Ko ɗum ɗon shari'a on waɗani hiddeeji ɗin. Ko yaggin ɗum. Fii wota waɗɗo on waɗu to hannde kadi, maa fii wota goɗɗo goo sincu mo waɗaano wota o waɗu. Ɗen anndi ɗi bakkatuuji e boneeji, wonkii no pooɗanoo ɗi moƴƴi, wonkii no ɗomani ɗi. Woɓɓe goo non no wawtoo wonkii mum kin sabu hulgol Allah tun. Gerda e makki wawtoo ki fes. Tawa ko ki pooɗani woo ki heɓataa. Woɓɓe goo liimaanu no lo'i. Liimaanu on tun waawataa fereenude wonkii kin darna ki hara ki waɗaali ɗin boneeji. Kono si tawii ɗee lette ɗoo no, hiki anndi ɗee lette ɗoo no habbii ki, wonde ki acciray sabu ɗum, joom makki acciray sabu ɗum, "He, abba giɗo ɗum ɗoo de naa jeejo." Ko ɗum waɗi ɗi keeri. Wiya maharimullahi subhanahu wa ta'ala. Lawi, "Tilka hududullahi fala ta'taduha." Ko keeri Allah ni, wota en yawtuɗi, ta en jaggutuɗi. "Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu." Mo yawti, yahi ka keeri Allah, yawti keeri Allah ɗi yahi e ko harmini kon, haray o tooñi hoore makko. Gurdam ɗam Allah lotisu ɗam. O wi ɗo, ɗum ɗo yo waɗe, ɗum ɗo ta waɗe. Ɗo yo wone, ɗo on ta wone. Ɗum ɗo yo wowle, ɗum ɗo ta wowle. Waɗ noon keerol hakkunde ko dagi kon e ko harmi kon. Ko yamira kon e ko haɗa kon. Ko moƴƴi kon e ko boni kon. Ngol keerol ɗon, ɗum woni hudud. Yo on noon so on tigi yawti, o yahi ka lotisa ka toon, ka zone réservé, haray no woodi ko habbi mo. Boneeji ɗin no ɓurdi, lorra majji on no ɓurdi, tana majji on no ɓurdi. Ko ɗum wasi lette ɗen kadi ko waɗa kon no ɓurdi. Ko sharia on happi kon lette, ko hidde zina, imma piggal ma rajimagol. E lette tukkugol kansirgol goɗɗo wonde ko jeenoowo ma ko ɓiɗɗo jeena, ɓiɗɗo zina. Ɗum ɗon ko yagginirte ko lewru 80. Hidde nguyka. Ɗum ɗon ko yagginirte ko taƴugol junngo ngon ka newre nden fuɗi ɗon. E hidde yargol ko bonnata hakkil. Ɗum ɗon ɓuri fanɗude ko yagginirte ko hakkunde lewru 40 haa lewru 80. Ɗum fof aroyay fense fense mum on yeeso. E hidde, yartondingol yaltugol kal Islam, ɗum ko yon tigi ware. E hidde yaltuɓe no taƴa laawi, no jatta jawle. Ɓen ɗon, si ɓe hendaama, si tawi ɓe wari, ko yo ɓe wari, ɓe jatti jawle, ko yo ɓe ware, ɓe pande, ɓe ware, ɓe pande, ɓe ware. Si ɓe war tun, ɓe jattaali jawle, ko yo ɓe ware tun. Ɓe jatti jawle, ɓe waraali, ko yo juuɗe maɓɓe ɗen e koye ɗen taƴe luutinire, ko junngo ñaamo, koyngal nanal. Si tawi ɓe waɗaali ɗum ɗon, ɓe hulɓin tun, ɓe won tun, ɓe sakkagol hulɓina yimɓe ɓen, awa kono ɓe jattaali jawle, ɓe waraali, ko yo ɓe raɗe, ɓe yaltine ɗon, ɓe riiwe, ɓe yaltine leydi ndin ɗon few. Ɗi ɗo woni jumla ko sharia on waɗi, eɓɓi lette fii boneeji happaaɗi. Sharia no waɗi tun yaggingol. Ɓay boneeji naa ɗi ɗo tun. Woodi boneeji goɗɗi hewtaaɗi ɗo. Ɗon sharia on wi'aali ko haa sabakaare watte, wi tun yo yaggine. Ɗo jooni, ko halfinaaɗo jama on, ko on ɗon ndaaroyta si on tigi waɗi bone, o bone ɗo, ko wa honɗum o watte o yaggine, ɗum wiyete ta'azir. E misal, zina. No woodi ko yahi haa ɓattoyi zina on kono hewtaali. Tawa zina on tabitaali e hoore on tigi. Goɗɗo ɓii dama no naatida e sonnaajo janano e suudu muɗum, ɓe on mbi baafal, ɓe yalti. Ɓe wiyata ɓe waɗi zina, kono ɓe waɗi ko boni. Weddodugol, ɗaɗo maaki, "Iyyakum waddukhula ala nisa'i. Min la yakhluwanna ahadun bi imra'atin illa wa ma'aha dhu mahramin." Ɗo ko on ngo lettirte, en wiyata ko en foccu mo lewru 100 waɗɗo zina, ma en warmo, si ko ƴettuɗo ma ƴettaɗo. Yo ndaare, ene, o no wowi waɗde sifa ɗum? Ii, o anndira bandiyagal. Dan o ɗo ko yo o yagginire ko ndaara tawa ɗum ɗo yagginay mo ko. Si goɗɗo o wujji goɗɗum kono wona ka mankata mum, jungon taƴataake. Kono ko ni o accitirte? Oo. Si ko paykon kun hellifaaka, waɗi zina, yi'aama, kun wattaake rajmu, kun piyataake piggal hidde, kono kun accititaake ni ko kun yaggine. Wano non non, wano non non. Idan ɗi hiddeji ɗo, ko ɗi haana ɗi waɗeede. Ko ɗum accinta bonkiiji ɗin. Ko si tawi wonɓe e bonnude ɓen, joddi bonki maɓɓe ki no rewnede hoore maɓɓe, yimɓe ɓe yi'a. "He, awa jooni ɗo na ko wonno law woni jooni nani. E ali kaari ɓaawo hendama ɗon. He, min mi sikkuno ɓe waray mo." Awa, yimɓe ɓen acca. Ko ɗum waɗi, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki hidde wootere waɗaande hakkunde jama on no moƴƴani ɓe, ɓuri si ndiyan ɗan saaƴani ɓe duuɓi 40. Ko heɓata nafoore kon heɓugol ɓuttu, ayda no ɓuri tan wiigol heɓugol jawdi. Ko tuma ɓuttu ari, si jawdi heɓo. Ɓuttu on ko addata ɗum ko si tawi bonɓe ɓen no yaggineede. Si bonɓe en alaa ka yaggineede, ɓuttu heɓata ko goy. O haɗi kadi tefugol fii wota, fii sakkagol hidde ta waɗe. Nayi, o ngannda ɓen ko geɗal kaari en, haray ɗo ɓe noddi men ɗo ɓe maaki, haray ɓe tori en ɗo yen kipan ɓe ɗum ɗon hara, ɗum ɗo waɗaali. Ndaare no regilden ɗum non, holliten wonɓe yeeso ɓen. Ɗum waɗi ɓay o debbo sonnaajo Qurayshiyanko jeyaaɗo e Banu Makhzum, o wujji, o nanngaama, innama ha ɗo jooni haray kono muraadu ɗum tawi hewti Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Qurayshiyanko ɓen fof immi, mawɓe maɓɓe e koohooɓe maɓɓe, tedduɓe maɓɓe fof, inni hi ɓe tumbodiri mo, ɓe noddi reñoowi. Enen en jootoɗo haa o jiwo meɗen junngo mum taƴe. Ka hersa ɗo, ka yiltitanto en en fof goy. Rewen ka reweten ɗon fof hara ɗum waɗaaka nani. Ɓe inni jooni noon ko honɗum watten? Ɓe inni ndaaren mo Nelaaɗo ɓuri yiɗude teddina o, inna yo on ɗon, waɗen on ɗon yeeso, yaha o jeejana e Nelaaɗo. Ɗum ɗo, e ngal ɗo, ɗum ɗo accee ɗon, puisque o ko ɓii tedduɗo ni. Ɓe inni, ɓe inni ɗo, ɓe Nelaaɗo yiɗi ɗo teddini, ɓe nananta ɗo, ɓuri Usaama alaa. Jooni rewren mo. Ɓe yahi, ɓe noddi Usaama, ɓe inni jooni ko men faala. Tigi on ko ya jeeja men Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. E ngol ɗo, oɗo sonnaajo, wona sonnaajo, sonnaajo wo sonnaajo. O ko ni, ni, ko tedduɗo ɓii tedduɗo. Usaama ari wi Nelaaɗo haray de, awa jama on ton no wi ko ɓe imminila haa e mooɗon. Haray ko ni, e ni, e ni, e ni. Nelaaɗo seytini tiggi. Ɓe inni, "Atashfa'u fi haddi min hududillah ya Usaama? Wallahi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'a Muhammadun yadaha." Usaama ko e keerol, e keeri Allah ɗin, hidde, e hiddeeji Allah ɗin, lette ɗe Allah subhanahu wa ta'ala wi'i yo waɗe, ko ɗen darotoɗaa, inna jooni a tefay ɗon, awa jooni haray Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, haray ɗo ko en waɗu, en ñeeñi. Wallahi hara ko Fatima, ɓiɗɗo an on, so wujji, mi taƴay junngo makko ngon. O wi'i ɓe attinooɓe ko halki ɓe. Si tawi jaasuɗo e maɓɓe wujji, ɓe taƴa junngo makko ngon. Si ko tedduɗo, ɓe tertoo mo. Alaa toon. O wi'i mo tefoore muɗum lombi heedi hakkunde hidde ɗen e waɗugol bonnuɗo on hidde, hawre e Allah ta Allah no tikkani mo. Ila akhiri, haray shari'a on si tawi woni on tigi memi bakkaatu hidde ɗen, ko hidde ɗe rewne hoore makko. Sabu hikma on, ko wiɗen kon haɗay. Ɓe tawataari wonkiiji mum no immani sifa ɗum ɗon, ɓe enna ɗi waaloto kisan, tension ji ɗin fof cippoto. Donc nafoore goo, yimɓe ɓe wona e hoore ɓuttu, wona e hoore jam. Ɗin mum ɗum, mo hidde on waɗa e hoore mum, on haray on bakkaatu ɗon o ɓoorike mo few. Ari hadis, Cheikh Albani e karamakoɓe woɓɓe goo, min Ibn Abdul Barr, ɓe wi hadis on himo moƴƴi. Alayhi salatu wasallam maaki, "Man asaba haddan fa uqima alayhi Kana kaffaratan lahu. Mo memi hidde, mo waɗi bakkatu, mo hidde waɗa e muɗum, hidde nden waɗa, haray ɗum ɗon wonanimo ko yafota mo bakkatuji makko ɗin, ko e woniri nden hidde ɗon few. Idan, yimɓe luttuɓe heɓi nafoore, kanko bonnuɗo on o heɓi nafoore. O yafama bone ko o waɗi ɗon kon, yimɓe ɓen heɓi ɓuttu, bonɓe ɓen ɓe yaggay joni. O wi noon joni, ko hombo hidde watte, hombo bonnata, tawa, charte ji ɗin fof timmi hidde watte. O wi ko oɗo, o wi, "Wala yajibul haddu", hidde waɗɗatako, "illa ala balighin", so wona helli faaɗo. Paykun, si bonni ko hidde watte, kanko ngun wattake hidde, kun yagginte non. Si kun wujji, kun tertotake ni tun de, kono jungon taƴatake. Kono ndaarete ko honɗum heƴata e makkum, fiyo kun yaggu hara kun wattali hande kadi. Ko ɗon si kun waɗu zina, ko ɗon si kun kansi goɗɗo, ko winni an ko a fattujo ɓi fattujo. Kun acci, ko wattake hidde de, piyegol lewru 80, kono kun yagginte. Aqilin tawa ko marɗo hakkil, feetuɗo, o nangitittake fes kala ko o waɗi e ko o wowli. Multazimin tawa ko waɗɗintinniɗo ñaawoje l'islamu ɗen. Bimana neɗɗo mo wona julɗo fes, wona ka leydi julɓe kadi o woni, wona e ley sharia l'islamu on, oɗo wattake hidde. Yoni harbi, so ari e leyɗe julɓe ɓen, o waɗi ɗon bone, o wattake hidde. Ko imma hara ko o julɗo, a julɗo, julɗo on labudda an yaltazima bi ahkamil islam. Yoni mu'ahad, aadodaɗo na o julɗo, kono mo aadoda, mo ƴettida aadi, ar wona ka leyɗe julɓe ɗo, ɗo eta on hiwete, ɗa wawi wadde activité ji ma ɗin fof ɗo, yoɓa hunde kaari. Oɗo si o waɗi ko yodiri e hidde, yarli en waɗa hidde e makko, ahlul kitab, al yahudi an nasara, si ɓe wuuri e leyɗe julɓe ɓen, si ɓe bonni, ko l'islamu inni yo hidde waɗe e muɗum, kono zina, yargol beere, e ko watta no ɓe watta hidde, ɗon no yeddondira ko ɓuri sellude kon, ɓe wattake hiddeji goo. Nda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis on ɗo ko sahihain, o waɗi al yahudujo debbo e gorko waɗi zina, o waɗi ɓe rajum. No yalli ɗum ɗon ko waaqi'a to ayni, ko khas, ka ko am. Ko faani ɗo multazim, ko mo tawata ñaawoje sharia ɗen no ƴaangi ɗum. Alimin bit tahrimi, tawa himo andi kadi harmugol mu'um. Wonde ko ko waɗi ɗo e mo andi ɗum koko harmi goy. Si tawi o anda koko harmi, o nangitirtaake. Wano, himo andi beere no harmi. O yaha nokku goo, o koɗo woɓɓe tawa ko yette soɓe, ɓe ɓannanamo henken. Kanko anda hande o yi'ali henken. Mo sikka kanko ɗum ko Coca-Cola ni, ma ko Vimto. O tuɓɓo on ha o sukkito tun, hakkille mon, "Kono mi yari ɗum, mi yara sifa ɗum ha hande." Ɓen, "Na ɗum ɗo de ko beere." Yo! Ono laawike. O anda, himo andi beere no harmi, kono o anda ɗum ɗo ko beere, ɗon o nangitirtaake. Ma aslan kanko o anda beere no harmi. Honno woni taw anda beere no harmi? Tawa ko naatol Islam kesum. Ko al yahudujo, amma an nasarajo, ma mo ala no diina. Kanko mo ɗum ko ɗum woni fayda njaram ɗam. O anda no harmi. O naati kal Islam hande. Jango o fotta mo jogi binir henke, mo ina la ilaha illallah. Ɗum o tuɓɓo. Ana, na silmu no hanki ka julirde masjidi tawhidi ɗa? Komi? Min tigi? Ko min mi santono mi watti indande Muhammad. Ko ko jogiɗa ɗo non? Ko beere, ko henke. Ɗum no yare julɗo, ene julɗo yarata ɗum ne? Mi andari. O bugo. No on ɗo nangitirtaake, ta julɗo, "Walle mo foccon!" La. Idan be hara on tigi no andi wonde no harmi, mo andi ñaawore nden, Himo anndi kadi ko ko o waɗi ɗo, ɗum ɗo tigi tigi, ko ɗum ɗo ñaawore nde wi no harmi. Donc ɗiɗo woni shartiji fii yo hidde waɗe. On tigi taw ko hellifaaɗo, wona o payku, ko marɗo hakkil, wona o feetuɗo, ko o julɗo, wona o keefeero, maa ko aadodaaɗo, yo a wonu ka leyɗe julɓe ɗo, kono na ya yaru beere nden few yaasi. Sa yaray, min wiyataama ɓay ko ahlul kitaabi, ko a keefeero, min ta yarata beere de, kono ko ya suuɗo. Na ya yaltin yara yeeso payko e amen ko haa ɓe yi'a ɗum ɓe ñembe. Yo taw hara on tigi no anndi wonde ɗum ɗo koko harmi. No woodi ɓeyduɓe sharti goɗɗo goo, ko wonde alla yakuna mukrahan, hara na o doolaaɗo. Si goɗɗo ƴetti finkaari ni, sa yaraali beere nden ɗo, mi warete jooni, tawi de ko goonga. O yariri sabu ɗum, haray, o hiddataake. Woɓɓe no ɓeydi, alla yakuna mutarran, mo tawna hara ko o lorɗo ɗum ɗo, ko o oblisaaɗo. Bi ma'ana, wano o ɗeɗɗo, tawa, yani, ɗeɗɗere nden ko be, ko sa'il, ko liquide waawi ittude. Jooni noon ndiyan alaa, jus alaa, ɓiraaɗan alaa, huunde ko selbi ko ittirta alaa, tawi o purnilike hewti nokku goo. Si feƴƴi ɗon tun, ko mayde nden. Tawi biini hen kennoɗaa, o ƴetti kun, o maɗɗi golgol haa saggitoyi tun, o liɓi ko lutti kon. Ɗo kadi ko o muttar, ɗum ɗo aray, o wattaake hidde. Wa laysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma ittirari. Ɗum ɗo, si ɗi shartiji ɗo fop timmi, haɗooji ɗin pottike, ko on tumaati hidde nden watte. Jooni noon, en heɓi bonnuɗo ko waɗirte hidde. En ndaari ka condition ji ɗi fop en tawi hino hiɗi timmi. En ndaari haɗayɗi ɗin, ko haɗata o waɗe hidde, en tawi ɗi fof ɗi alaa ɗon. Jooni, ñaawowo on ñaawi wonde oo ɗo ko haanaaɗo waɗeede hidde. Ko hombo daroto waɗa nden hidde? Fa yuqimuhu l imamu. Ko ñinnata nden hidde ɗon ko lanɗo on. Oɗo imamu ɗo wona almamijo ka juulirde. Almami fow on, ko lanɗo teri teri on. Aw naibuhu, ma mo o lontiri, lontotoɗo mo on, wawi imminde ministre de l'intérieur on, wawi imminde ministre de la sécurité, wawi imminde premier ministre, mo wawi imminde directeur national de la police, mo wawi imminde, almuhim, mo immini o. Kono wona yo jama on tun moɓodiri, awa ɗo haray nodde ustad kaari en, docteur kaari en, haray goɗɗo no waɗi ɗo zina, walline mo ɗo, foccen mo. Ma rajmo ɗen mo ɗo, waren mo ɗo. Ma emo yari bere, pooɗe mo, foccon. Fi honɗum? Si tawi acci ɗum ɗon accidama e yimɓe ɓen, pagayi waɗay. No wawi joni woɓɓe goo, ɓe tooña goɗɗo tun, mo ɓe moni, ɓe ina, "O ɗo o yari bere, o waɗi ɗum ɗo, ko dorogoto, ɗo ange mo." Ɓe wallina mo, ɓe piya mo tawa ko fenande, ko tooñe. No wawi yottondiro ara e muɗum. Ha, suka an on ɓe piyi mo, ko sallaje men huwondiray, ɓe anda ko men hombo. Gila yo finkarina mi baray. No wawi arde, ka waneno piggal wontoya wargo. Waɗi noon ko laamu ngun jonna. No fottana si ko dimo waɗi ɗum, hii. Heddi, si tawi ko yette sojo on waɗi ɗum, yarli haray, jeyɗo mo on no wawi wadde mo hidde. O waɗi zina. Ko be o yeetoyo laamu ngun wallina o ya focca, ka ɓay ko kanko jeymo. Imo wawi mo yeeyude, o yeeyay mo ara o landaki laamu ngun. O luwi, o wi'ay goɗɗo yo o gollana kaari o, tawa jodni kanko hendoto, hara o landaki goɗɗo, ko kanko jeyi. Mo wawi foccude kadi. Laaɗo men sallallahu alaihi wasallam qal, o wi, o maaki hadis selluɗo, "Aqimul hududa ala ma malakat aymanukum." Ñinne hiddeji ɗin e ɓe ɓe jeyirɗon e jungo ñaamo, ka jungo ñaamo. O maaki hadis goɗɗo goo, "Idha zanat amatu ahadikum falyajliduha, wa tabayyana zinaha falyajliduha, fa in zanat falyajliduha, Fa in zanat falyajlidha. Wa in zanat falyabi'ha walaw bi dhafiri sha'rin. O wi si tawi korɗo goɗɗo e moɗon waɗi zina, zina on feeñi, yo foccu mo. Taban loyru jelu, loyru 50. Si o fillitike kadi fay, yo foccu mo. So o fillitike, yo foccu mo. Ka tati. So o fillitike, yo yeeyu. Ɗum ko yeeyu o? Hay si ko on nde sukundu o yeeyu. Ɗo o yamiri on tigi, yo kanko yo waɗu. Ɗum waɗi, e jumhuru en no yaari wonde sayyidu makko on, koho makko on no waawi wadde mo hidde, si tawi ko wano yargol beere, mo waawi foccude mo, si ko zina, hara ko foccugol, mo waawi mo foccude. Taban jumhur en kan no yaari wonde jiyaaɓe ɓen, kamɓe waregol alaa ka zina. Foti on tigi no njombi ma no njomba, foti o njomba ma o njombaaka. Kamɓe ko piggal. Ko waɗi? Kala wi, "Fa alayhinna nisfu ma alal muhsanati min al adhabi." No fawi horɓe ɓen feccere ko fawi rewɓe rimɓe ɓen e lette. Ɗum ɗo ko korɗo on wowlana. Jiyaaɗo on, gorko on, no e makko ko ñaawore wootere ƴetti. Jooni noon wargol ngol kañum feccataako, senndataako, wara feccere, acca feccere. Ɓay feccataako, en naɓiray ka feccotoɗon, ka feccotoɗon ka piggal. Piggal ngal loyru 100 no fecco. Ɗa piya loyru 50. Ɓe wi si ko ɗum ɗon, na be laamu ngun, hara ko laamu ngun waɗi, kanko emo waawi wadde. Amma si ko taƴugol junngo, ɗum ɗon ko laamu ngun. No yeddondira moƴƴi, Abu Hanifa, e ba'du ahli Kufa, ɓeeɗo ɓe wi o foppu ko laamu ngun. Wonno innama won juma, e iidi, e hidde, ila sultan, ɗum ko lanɗo o. Allah ko jumhur en wi kon wonde haray himo waawi, kanko mo waawi wadde, haray ko ɗum non ɓuri selde sabu nasu hadis, hadis on no selli. Ko honto non hidde nde watte? O wi fi gayri masjidin, haranaka juulirde. Nokkeel ɗin fof no gasa ka hidde nden waɗe, exécution on waɗe, kono non naaka nder juulirde. Sabu na Nela sallallahu alaihi wasallam ɓaawo Ma'iz o ari o qirritike, ano maa kono yaltine mo, naɓe mo ka ɓaawo hoggo to, waɗoyo mo to hidde nde. Wonaa ka nder juulirde. Ko honno o piyirte? Yon ɗo ko fii piggal ngal ko, waɗɗo zina tawa, o njombaali ma o njombaaka, ma ɗum ko tukkuɗo goɗɗo kansiri mo zina, ma ko yarɗo, ɓeeɗo ko piyeteeɓe. Honnoon tigi piyirte? O wi, "Wa yudrabu rajulu fil haddi qa'iman." Gorko on no piye hidde, woni ko hidde zina, woni ko hidde qadf, woni ko hidde shurbil khamr. Ɗiɗo hiddeji tati ko piggal, gorko on o piyete, qa'iman haray mo dari, ko yo daro, yo daro o focce kaw dari ɗon. O foccire honɗum? O wi bi sawtin loyru, la jadidin wona heyru pul, hara ndu ñaaɗi. Wala khaliqin wona kadi hindu ha tawa ndu fo ndu heli. Ani wona tiiɗundu ha feƴƴiti, wona lo'undu ha feƴƴiti. Ko loyru hakke ndindu. Kadi wala yumaddu, o pooɗataake nange tiremo. Na, woɓɓe ne jogo juuɗe, woɓɓe jogo koyɗen ɓe pooɗa. Si o focce, la. Na ɗum ɗon dey. Wala yurbatu, o haɓɓataake kadi. So tawi noon so haɓɓaaka o dogay. Tawa ngal piggal, ko piggal hersingol fayda, ko herse kam ɓuri ɗuuɗude muuseni ni. Min mi tawama ka waɗete nde wootere, woɓɓe no piye, ɓe busno, ɓaleeɓe e daneeɓe. Miɗo naɓi o ton am wattugol e garage, ari kam wono gaare ɗo mi tawi ɗon fof police no dari, no huubiti. E tande, hakkunde, Tariq Khalid bun Walid on e Saba Masajid. Laawol no ta'itira ɗon. Jaka, Ko ɓay ɓe, mi ɓattike moƴƴi, mi gaari o ton ko mi ari, mi ndaara mi kadi, yimɓe fof no dogano ara no ndaara. A sikkay Real Madrid e Barca woni e juude. Ken ko jama on hittini. Eyi, ɓe no yaltine ka oto yaltinde, ono juɗɗe no waɗa ɓaawo ga, o ara o jicco ɗon, ɗo ara o. Ɓe lima ɗon 10, on ɗon yaha. O ƴawoya ka oto goɗɗo kadi ara. Tawi ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ko ɓaleeɓe. Ɓe woni noon ko ɓe waɗi kon. Wo ko yahuɓe tawa e peera gorko no jombude gorko. Ko anndita bandiyagal ka, ko nokkure teddi o haray bandi no nder ton kadi. Ɗum ko Madina waɗi. Honno ɓe waɗi? Ɓe yehi ɓaawo fello Uhud. Ɓaawo ton, jardin ji tamaro no ton, ɓe waɗi ɓe ton ihtifal. Ko anndita na waɗugol tun ɗuma, ko ɓe yahugol waɗa peera on tigi, defa ñaameteeji ɗum anno moodi kaari no jombude moodi kaari. Autorité on ɓe anndoy ɗum, ɓe police yahi ɗon pick-up je, mi annda ko jeno. Ɓe mooɓoy ɓe, ɓe addi, ɓe ñaawa, tawi ɓe ñaawaama jooni, ɓe wi'aama jooni ko ɓe piye, kono na ñande wootere ɓe piyete ɗum. Ko ɓe adde ɗon jumaare ɓe, bimbi ɓe focce, ɓe natte kadi, ɓe addoye. Ɓe wowli noon, ɓe janngi inɗe maɓɓe ɗen, tawi Éthiopien no toon, Nigérien no toon, sikki Somalien ji man, so gooto no toon, e Yamaneeɓe, e Syrien ɓe, sikki Sudaneejo gooto, mi yejjiti jinsiyat. Ani kono mi, ko shahid on no mi yi'no ɓe piira noon, tawi miɗo faala wiide yo ɓeydu. Ani ko haa ɗo woni toon nde loyru noon. A ɗum ɗon yaaki ɗum no yagginta e tesoojo. Musa kono ko noon wi'a. A wi, almuhim o haray mo dari, kono ɓen ɗon ɓe jiccinno ɓe. O wi, "Wala yumaddu, wala yurbatu," o haɓɓataake, si tawi hulaaka ta o dogu. "Wala yujarradu," o ɓoorataake kadi. Hoore mo dolokke ɓorte mo haa laaɓa. Ɗum ɗon na yo ɓorte haa laaɓa. Bal accu kan yakunu alayhi, wona e hara no e makko emo ɓorni qamisun dolokke, aw qamisani ma dolokkaaji ɗiɗi. Imma ara mo lombindiri dolokkaaji ɗiɗi, ma dolokke gooto. Wona non tekkuɗi kadi tawa ɗum ɗon haɗay e muuseen ndin hewta ɓanndu ndun few. O wi, "Wala yubalagu bi darbihi," fantintaake kadi piigugol mo ngol, bi haythu nokku yashuqqul jilda tawa loyru ndun seekay guri ngin, ma ɓuutinay. O, na ɗum dey. Kadi o wi, "Wa yufarraqu darbu ala badanihi," piggal ngal ko yo sendite e ɓanndu ndun fof, na yo piye nokku ngootu. Wonde ko ka balaaje ga, wonde ka ɓaawo, wonde ka keeci, wonde ka koyɗe, ko yo sendite. Ka ɓe heɓa seeɗa. Hein? Kono wa yattaqi ra'sa wal wajha wal farja wal maqatila. Yo kanko piyoowo on, yo rento wota o pii ɗiɗo nokkeeli nayi. Hoore nden, ras. Ɗon o rento taw o pii hoore nden. Wal wajha e yeeso ngon, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no haɗi piigol yeeso few. Wal farja e farji on kadi, awra makko on na yo pii ka awra on woni ɗon. Ɗum no waawi warde, no waawi bonnude jiidi makko. Wal maqatila e nokkuuji ɓe ne warirɗe ɗen, nokkuuji goo no e neɗɗo ko hasasiya. Si a piiɗo goɗɗo no waawi o maaya. Al maqatil. Se janngooɓe on karateeɓe menen men fuɗɗino seeɗa, ɓe hollay ɓe taho, ɓe hollete, ɓe hollay ɓen na si tawi na wargol mo faalɗa, ɗo e ɗo e ɗo e ɗo ta piimo. Ɗon. Ɗo jeya e muɗum kaɗɗungol ɗo, ɗo piyataake. Ka suduku ɗo, ɗo kadi piyataake. Kulkul ngel ɗo, ɗo piyataake. Nokku sengo e beccal ɗo, ɓen ko ɓe holluno men kon, ɗo piyataake. Ka falo nowru ɗo kadi, ɗo kadi, ɗo kadi piyataake. Ɗi wiyete maqatil. Sat no ɓatti, sa tappi ɗon ko muusi ko seeɗa, no waawi on tigi wiya tuken, o maaya. Idan ɓayna wargol mo halduɗen, ko yaggingol mo, wota en piimo nokkeeli ka tawata, no ɓatti, wargol no ɓatti ɗon. Wal mar'atu kar rajuli fihi. Ka piggal ɗo, ko sifiɗen ɗo kon fop, debbo on no waywa gorko on. Maana, piyataake ka hoore, e ka yeeso, e ka farji, e nokku ka hulɓinita on tigi maayo. Ko piggal ngal yo sendite e ɓanndu ndun fof. O wi, kono illa annaha, si wona tun kanko sonnaajo on, tudrabu jalisatan, o piyete haray mo jooɗi. Gorko wiyana ko yo daro. Si ko sonnaajo, ko yo jooɗo. Fi yo surro. Watti ɗon, wa tushaddu alayha thiyabuha, conci makko ɗi haray no haɓɓa. Yani, o haɓɓinirte conci makko ɗi wona e wudere tun, e dolo kun tuma ni kun, o piye ɗon tun, o gerto ɗon tun, wudere nde futta. O wirto. Ma o wirte few, ko yo conci ɗin ɗo, yo ɗi, yani, si ko jilbabu, jilbabu on haɓɓe ha moƴƴa, hara hay o gerti, o dampiti, o wirtatako. Wa tumsaku yadaha, juuɗe makko ɗen joge. Taw o waɗo gere ɗon ha conci makko ɗin, o wirto, o wi, "Li alla tankashifa," fi wota o hunco, wota o ɓandu makko ndu yaltutu, ko duwano ko yi'ede ɗon yi'e. Kashfu ko wirtugol, ko yaltintinnugol, ko huncugol. Ko ni haray ka piggal, ko ni waɗirte. Wa ashaddul jaldi, piggal ɓurngal muusude ngal, ɓurngal ɗuuɗude ngal, jaldu zina, ko piggal zina, ɓay ɗon ko loyru 100. Ka piggal ko ɗon hatti. Ala 101, ma 110. Ko loyru 100 ko ɗon hatti, ɗum le ko zina. Honno heedi ɗon, summal qadf, refti piggal tukkugol, ɗon ko loyru 80. Summa shurbi, refti e piggal yarugol, mo yari ko bonnata hakkil. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fayda ko piwno yarɓe beere ɓen ko loyru 40. Ɗum ɓurno ɗuuɗude. Bal, o pii ko hewta ɗum. O feƴƴini ɗon seeɗa. Jooni noon, ɓayde fewndo, ɓay Nelaaɗo faatike, fewndo Omar, o inni, "He, jooni mi faala yo yewtelan tigi tigi. Mo yari beere ko loyru jelu, o foccete." Pise yimɓe ɓen jooni ɓe sutti ɗum. Fuɗɗike saakaade, fuɗɗike ɗuuɗude, yarooɓe fuɗɗike ɗuuɗude. Ndaren ko ɗum yagginta. Ali, o wi, "Inni ara annahu idha shariba sakira, wa idha sakira hadha, wa idha hadha iftara, fa alayhi haddul muftari." Ɗo yi wonde si o yari, o sulay. Si o suli, o wowlay haalaji como cama. Hein? So o wowli haalaji como cama, o wowli e ton hay fenaande. Haray yo foccugol kansuɗo, ani kansiɗo goɗɗo zina, mana lori 80. Ɓe ƴetti fayda tawi hannde kadi ko lori 80, 80, ɗum woni ko foccete. Karamokoɓe goo inni no, ko Nelaaɗo foccuno ko lori 40 ta feƴƴi ɗon. Ɓe inni ɓay ko sahaba ɓen fayda ɓe waɗi ijma, focci 80, focci 80. Woɓɓe hiɓɓidiri konnguɗi ɗin honno, no ɓuri sellude. Ɗo yo accide e almaami on, accide e wonɗo e wadde on, e ñaawowo on, yo ndaaru, est-ce que o ko première fois o no yara beere? Première fois. Ko marɗo waare, ko ara o meɗen yiyamo le ka darsuji, ka darsuji docteur meɗen yiyamo. O yara beere. Enna wallahi, ko faale fo limmi. Ko ɓe mi jokki ko fay ɓe sukaaɓe ɗo. Ko groupe ko kamɓe wimmi ɗum, ɗum finina e goɗɗo, itta e jaangol, waɗa e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko ɗum. Oɗo e waɗa lewru 40. So goɗɗo go addoyama, kalkaltina gite makko. Min, hakku mo yari beere kadi gonno. He, min tertela nani. Ɓen, o, ko goɗɗo, ko min fottono mo en ville himo yara. O, mi yino mo kabelen to mo jooɗi mo yara. Ko andiraɗo ɗum. O ɗo, waɗa lewru 80. Ɗon woni tigi tigi on ko ndaarugol alhaali makko on. Si tawi tanƴinaama lewru 40 yagginayi mo, waɗen 40. Si tawi ɗum ɗon yaggintama, waɗen 80. O wi, "Summa ta'ziri", refti yaggingol ngol. Yaggingol no waawi wonde lewru 5, no waawi wonde lewru 10, no waawi wonde 15, no waawi wonde 20. No ari hadis wonde, "La yujladu fawqa 10 aswatin illa fi haddi min hududillahi." Piyataake ɓuri loyru 10, sinaara ko hidde e hiddeeji ɗi. Woɓɓe go yaari wonde fii yaggingol, a piyata on tigi ɓuri loyru 10 few. Teddungal ɓe duɗe ɓen, wonaa e ɓe foccu paykum ɓuri loyru 10, ɓay na hidde kum waɗi, ko fii yaggingol kum. Kono karamakooɓe wono Ibnul Qayyim, o inni onon on, o haddu fi haddi min hududillahi, o faamaali ɗo, wonaa hiddeeji ɗiɗa. O haddu ko faanda ko bakkaatu. Ko si ko waɗɗo bakkaatu, on ɗon no waawi piyeede, hay si na hidde mo, waawi piyeede ɓuri loyru 10. Kono si tawi ko ne'ugol mo na bakkaatu o waɗi, wandi goɗɗo piya paykum, hara na bakkaatu kum waɗi koy. Mana jooni kum ɓowrinaali bindi ɗi. Est-ce que angal ɓowringol bindi ko bakkaatu? Ko bakkaatu? Wona bakkaatu de. Si tawi ɗen foccude mo fii, ma jooni a neliimo ɗo o neeɓoyi, o yahi o dampiɗa baloro seeɗa so arti. Ko bakkaatu? Na bakkaatu. Kono mo haana a yagginede seeɗa ka. Ko ɗo, ɗum ɗon na yapiimo ɓuri loyru 10 few, nde wootere. Ɗa waawi noon piide mo ɗo, si wono ka leer ɗi na ari ɗo, piitaama ɗon kadi fahim won loyru 9. Si wono kadi kiikiiɗe, watta kadi loyru 8, masala. Kono ɗon e ɗon, foccaama no ɓuri loyru 15, la. Si tawi noon ko bakkaatu o waɗi, ɗon imo waawi focceede ɓuri loyru 10, bal yaggingol no yaha hay wargol. Mi waɗa misal jooni won aljasus. Si goɗɗo woni ko julɗo kono o woni egganoowo, eggoowo gundooji julɓe ɓen, ko eɓɓoreeji maɓɓe ɗi naɓana heeferɓe ɓen. O waɗanaaka hidde ko watte, ko yo yaggine. Si tawama ko yaggintama ko so warama, na problème. Ma o waɗi tarwiji afkar haddama, afkar jooni ko o noddoowo e ilhad, jooni noddoowo e homosexuel, sifa wano ɗum, oɗo no yagginire wargol. O wi, "Wa man mata fi haddin fal haqqu qatalahu." Mo maayi non e nder hidde. Jooni ko zina o waɗi, wiyama koye focce lewru 100. O foccama lewru 85, tun o yoori ken. O faɗɗama, o faɗɗama, accirinte, o accirinte, o faɗɗama. Naɓem ko labtane, o ƴettama, naɓama ko labtane, hewte on seeɗa tun o maayi. Foccuɓe mo ɓen ko honɗum ɓe watte? Hay fus. O wi, "Fal haqqu qatalahu," ko goonga wari mo. Ko ɗum qaayida ɓe inni, "Ma tarattaba aw ma natija anil ma'dhuni fa huwa ghayru madmun." Ko tawata koko yamirano waɗama, kala conséquence ko yaltoy ɗon, aray ko, yani, on tigi nangitirtaake. Yo taw noon hara o feƴƴintinnaali. So o feƴƴintinno, ɗum o nangitirte. O wi, "Wala yughfaru lil marjumi fi zina." Mo waɗi zina, tawi ko njombuɗo, maa ko njombaaɗo, ñaawaama jooni ko ɓe waɗi rajmu. Rajmu ko piigol ɓe kaaƴe haa ɓe maaya, ɗum aroya yeeso. Ko honno ko ɓe asane ngayka haa fewndo keeci, ɓe aawe ɗon wa leggal dare noon, automatique ɓe fiɗe ɗon haa ɓe maaya. Kaa ko yo ɓe fiɗe tun. Ɗo no yeddondira, no wi'a riwayaaji go no ari wonde Ma'iz radiyallahu anhu, ɓe asanno mo ngayka, ɓe cikki mo nder ton, ɓe noon ɓe bugi mo kaaƴe haa o maayi. Woɓɓe riwayaaji go inni o, puisque ɓay o bugama kaaƴe ɗe, ɓay muusi mo o doguno. Ɓay ni simo e nder ngayka no o dogatano. Ko ɗum waɗi karma ko ɓe waɗi ɗon konngol ɗiɗi fotay ɗi ter. Woɓɓe inni ko yo asane ngayka, o waɗe ɗon fii wota o dogu. Woɓɓe inni o yakfi, yoni o haɓɓe. No annda kan si on tigi o haɓɓaaka, waɗaaka e ngayka, ay hunde ko ɗum anni, so fiɗaama kaaƴe ɗon tun o e buret, o dogay. Mayde, ko innal mawta allazi tafirruna minhu. Mayde nde dogoton nden, fa innahu mulaqikum, on fotta e mayre. Ko noon tigi dogay de. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah danen ɗi boneji ɗo fop. yamɓe e mum ɓen, yo Allahu yaafo ɓe. Yo Allah faamin e diina kan faamu selluɗo, arsiken kadi gollitirgol, jaɓane kon e golde kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. E ande lande ɗen accen ɗo. Imanuji ɗin. Madina men min nak. Ɓe en juutini. Ɓe waɗen ɗum yeeso.